assalamu alaikum deɗiraɓe. hande bo en naata jawleru faggo boteji ngam en nana ɗiccawol ngol nasihaku ngol Yusuf Nana Ceerno Gayidin yoddanta en ngam en taskitora e ɗiccawol handewol bo ha wuro Mora ha lesdi Marwa on ngol saali woodi goɗɗo gonɗo ha Marwa man on yewti am deden ko saali man wato o wi woodi goɗɗo o yehi ha Mora man o yehi ha o hoyi moto o wi yara mo ha nokkure wonde nde ɓe jehi go ɓe jehi ha saare dottijo feere sei o wi dottijo ɗo useni mi yiɗi en jaalade a walla mi heɓa sebre lekki ka jaahi to dottijo wi aɗo kana saɗay dottijo ka tanmo gonga ɓe taski ɓe ko ɓe cebrata sei o wi derkejo motogo to an kam renam ha saare dottijo ɗo ha mi yaha mi heɓa seɓe man mi loro to derkejo ka tanmi gonga o hoyi dottijo ɓe dilli hande ɓe dayme seɗɗa goɓe jeeyi ha yonde saare wonde sei o wi dottijo man renamo haɗo ha o laara ko sodana ɓe ko ɓe joga bana joɓari ɓe dillida dottijo bo tanmi gonga to dottijo jippi ɗo renamo o hoyi moto o dilli tan to banni man ɗo on moto kam harkiri dottijo nyalli joɗago joɗi ha somi dottijo hirisi fakat o wujji moto ɗo on to Allah waɗi kañum ɗon no mari ceede seɗɗa ha jibamum to derkejo moto bo ɗo joɗi ha yonde dottijo rena to dottijo nde hiriti oɗo wujji moto ni kañum sei yoɓi mota tan hooti o hoto yeytawi derkejo moto ɗo joɗi ha yonde mako reni ƴami mo noyi o wi ɗum nda no mi waadi be goɗɗo kam derkejo moto wi kai o wi dottijo kanko o yerdayi dottijo sei heɓa moto mako kanko o gasni dottijo dawridino be goɗɗo man on to an kam titirtata ha ɗon go dakkersede himɓe wuro naati haala man ɓe kisni dottijo to nda dottijo anda haala ɗum ɓadi wattango ɗum na kanka to kadi ha jotani ban ko mbi'eten derke'en moto haala wi goɗo itta moto mo hokka goɗɗo mo anda kam kanjum kata ɓe jaɓa ka sam to o yiɗi o yeccama haaje mako to be gonga on jaada o waɗa haaje mako on timmina on sendira amma to na non ta jaɓu sam wiigo goɗɗo mo anda aɗo hokka ɗum moto ko o iri moyi ngam nayini kuje an ɗo kam no o wardi pat an kam ɗo kata jaɓu ngam kuje man ba en mbiyata tum ɗo ni feere ɗum fowru on suddata laral mbaala wara to Allah cenɗo ren en be masiboji kalluɗi Allah ren en waɗ goɗi e waɗe goɗi to deɗiraɓe kala nanɗo ƴiccawol ngol fuu teframa hewtinirgol ngol fagol e fodde no o wawri ngam e nanagol ɓe taskitorogol nonnoon bo kadi miɗo ƴama bo dedei woddabare onon bo nde on yi no hani iri banni man ɗo faddore na to kadi to woodi bo marɗo ɗiccaji baɗi man fu miɗo hela yerɓanam yiɗi ngam ha mi wangina ɗi banni man duniya nana ɗi himɓe taskitoro be maji to kadi kala marɗo jawabuji ha dedei ko mi ƴami ɗo fu miɗo reni ha lamba jigaran ɗiɗo lamba aranama woni 656 74 nogas howde be jeego ko en mbiya 696 74 28 06 ɗiɗaɓa bo woni 656 nogas e jeenayi 69 99 ko en mbiya 678 29 69 59 to lamba jiman ɗiɗi fu ɗiɗi honorteyi e MTN waɗo bo kanga woni lamba WhatsApp to Allah cenɗo ren en yidu en wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh